Salam wa barakatuh. Haray ko adii kon taw, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala al-mabusi rahmatan lil alamin, Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi. Amma ba'du, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Haray mi salmini ɓattu julɓe ko woni ɗo kon fow, mawɓe meɗen ɓen, e neeniraaɓe meɗen ɓen, e sukaaɓe ɓen ɗo fop. Haray ko weltanagol on, hattirde e weltanagol on. Ɓaawo en weltanaade Allah subhanahu wa ta'ala on, taguɗo en waɗi en julɓe taw, o arsiki en kadi en fottu ɗo non hannde. Kono non haray ɗum ɗo ko welo welo moolanaango wonande lan. Si tawi mi annduno ko ni feƴƴirayno, na ɗi conci ɗo mi addorayno. Haray ko tenue mi addorayno, hara men fof min ukkoteno ka terrain. Kono inchallah, prochaine fois, si Allah jaɓi. Haray ko mi anndintinta ɗo googo on taw, ko weltanagol ɓe mawɓe meɗen ɗo taw. Ɓe tawata jooni duuɓi ɗi ɗi tooɓi, kono ɓe acciti tanji maɓɓe ɗi fof, ɓe ari ɓe participe, ɓe tawdi en kadi ka terrain ɗo kadi, fii ko fayɓe ɓe woni e fijude kon kadi. Haray ko ko wiyetee bayana, bayana na e juulirde tun waɗetee. Bayana no waɗee ka terrainji ga kadi, hara ko pratique on ɗo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɓe maaki, wo al mu'minul qawiyyu khayrun wa ahabbu ila Allah min al mu'minid da'if. Wo julɗo, dolnuɗo, jogiiɗo doole, ko on ɓura yiɗeede ka Allah e ɗi julɗo foofuɗo. Julɗo haana wongol hara ko foofuɗo, mo haani hara ko yeɗɗuɗo, jogiiɗo doole, ka konngol wo, ka kuugal wo, e ka imaanu billahi wo. Hara ko woni ka ɓernde kon, ko ɗum yaltata kadi ka ɓanndu kadi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ne maakuno, wo ekkitee fayɓe mooɗon ɓen ko wiyetee kon fubbagol e waɗɗagol kadi gelooɗi. Fewndo onsay hari fii waɗugol jihaadiiji ɗin ko waɗɗagol pucci ɗin. Jooni non fewndo ɗo hinaa ɗum fewndi, ko fewndo ɗo ko yonti neɗɗo on ko yo waaw eltagol ngol waɗa sport, ɓanndu ndu yeɗɗa. Ɓe inni wo al aqlu salim fil jismi salim. Wo hakkil hisuki kin, paykun sellukun kun ko waawata wonde ko e ɓanndu sellundu. Goɗɗo ko mari hakkil wo ko mari hakkil. Si tawi ɓanndu ndun sella, haray waawata gollitirde. Jooni non ko honto ɓanndu ndun sellata? Ka eltagol, ka waɗugol sport. Haray fayɓe ɓen hiɓe haani waɗugol sport, ko ɗum woni ɓe elto moƴƴa moƴƴa, ɓe elta hakkille ɗen, ɓe elta ɓanndu ndun kadi, ɓe wona yeɗɗuɓe. Hara julɗo, si gooto ɗaɓɓitiimo gooto e ɗiɗo, hara huwata faabu fii ɓen ɗon. Hara kan kadi o waaway regilgol ɓen ɗon, ko jogande ma tato haa nawri yeeso, si tawi non o huwa faabo. Ɗon woni go'o. Haray sukaaɓe hiɓe haani eltaade moƴƴa moƴƴa, wattida ɗum non kadi e janngugol ngol. Elto kadi ka imaanu billahi, ɓernde nden nde heewa tew ko wiyetee kon kulol Allah. Hara si araama fijaama haa leere juulugol ngol yoni, en darnay mahen juulen, immoɗen arten. Haray sport on o foti, o nafi. Hara na yen fiju tun haa jirnen kadi waqtuuji Allah ɗin, ɗi feƴƴa, ɗi yeebo, hara en juulaali. Ɗum ɗon haray moƴƴa. Hiɗen waawi juulugol ara fija, ma fijen haa gaynen mahin juulen, ma fijen si leere juulugol ngol yoni, acciten fiju ndaar ɗum, mahin juulen. Ɗon haray eltagol ngol haray hannde kadi nafi. Si ɗum ɗon feƴƴi, ko weltanagol kadi neeniraaɓe ɓe moƴƴa moƴƴa non. Ndaare ko foti ɗo, conci ɗin hino ƴetta, conci lislaamu timmuɗi. Haray na yen innu ɓay ko Occident ga wonɗen, tigi tigi on en ƴettay jikkuuji ko woni ga kon. Ko yen eto kala ka yaaruɗen, hara yi'uɗo ma wo annday oo ɗoo ko o julɗo. Wata en eto wayloɗen haa hara goɗɗo so yi'ii ma, o senndindirtaa ma si tawi ko a julɗo e si tawi na o julɗo. Ɗum ɗon haana. Wata gooto hersir ɗuma carte d'identité ma on. Carte d'identité ma on ko a julɗo. Iwtataa ko Aysatu, ko Mariyama, ko Bubakar, ko Abdullahi, maa ko Ibrahima, maa ko Fatumata wi'eteɗaa. Ka ɗum ɗo winndi, o hiɓe anndi haray ko a julɗo. Ko suuɗataa non mbaadi maa ndin, ronkaa tiggagol, maa ronkaa ƴettugol conci lislaam, kamɓe ɗum ɗon hay huunde haaji maɓɓe alaa e mum. Hiɓe anndi ko a julɗo. Ka ɓe jogotoo julɗo ɗon, ko ɗon ɓe jugoto ma. Hara ɗe weltanii neeniraaɓe ɓen, kipugol no fayɓe ɓen janngira, kipa kadi ko no ɓe eltora kadi, kipa no ɓe faamira diina lislaam. Haray avenir meɗen on fof e ndii leydi ɗo, ko so tawi ɓe ɓiɓɓe meɗen ɗo ɓe waawi janngugol, ɓe faama. Goɗɗo ko haanon jannde payko mum ko tawhiid. Ɓernde nden heewa ko wiyetee kon kulol Allah. Hara ko Allah o hulata, na neene e baaba. Neene e baaba woni ɗon, o hulay Allah. Neene e baaba alaa ɗon, o hulay Allah. Neene e baaba woni ɗon, o juulay. Neene e baaba alaa ɗon, o juulay. So en etike haa en irii ɗum ɗo, en aawii ɗum ɗo ka ɓalli, ka nder ɓerɗe ɓiɓɓe men ɓen, hara ko ɗum ɗo woni dogugol ka ƴiiƴan, haray en malii hannde kadi. Haray waalo ɗaanɗa. Hay ñande mayɗa hannde kadi, hatta fayɓe ɓen, galle ɗen ɗe yeebotaako. So yii hannde enen ɗo hiɗen e nder Europe, conci lislaam no ƴetta, bayanaaji no waɗeede, Qur'an no hunjeede, hadis no hunjeede, no juuleede, no janngeede. Ɗen mari projet ji fii darnugol juulirɗe, waɗugol lekkolji, koko mawɓe meɗen aawunoo kon ka nder ɓalli meɗen, ka ƴiiƴan meɗen. Mawɓe men ɓen, sa fokkitiino yahugol aventure, ko ɓe inayno awa ɗo ko ya juulu. Si tawi a juulataa ɗo, min haray hay huunde wata nelda mi faalaaka. Ko ɗum ɗo wonnoo ka salaaji meɗen, ko ɗum ɗo wonnoo ka hakkille meɗen. Enen kay ko on message ɗon haani en feƴƴinande kadi fayɓe meɗen ɓen ɓe faama ɗum. Paykun innugol ko janngata diina kon, sa janngi diina kan, a wakkilike ka diina, kala ko ƴettoyɗa matière goo fii janngoygol, o newanto ma. Kono sa accitii diina l'islam kon, kala ko ƴettoyɗa yeeso kadi, fof sattante hannde kadi. Toɓɓere ɗiɗaɓere nden, paykun fof si mo faala avancude ka lekkol, si mo faala wonugol premier ka lekkol, hara nde kala nde examen ji ɗin waɗa, o foolay ko yo ɗofto neene makko e baaben makko. Si yumma ma e baaben ma hiɓe weltani ma, haray Allah himo weltani ma. Si yumma ma e baaben ma hino weltani ma, kala ko ƴettuɗa Allah newinante. Fii honɗum aray Allah no weltani ma? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo rida rabbi fi ridal walidayn, wa sakhatu rabbi fi sakhatil walidayn. Wo yarluye Allah on, ko welata Allah kon hino e weltingol neene e baaba. Sa ndaari alhaali ma on, situation ma on, tawi yumma ma e ben ma hiɓe weltani ma, anndu Allah kadi himo weltani ma. Allah non so weltanike ma, ko lanndiɗaa mo o hannde kadi o waɗante. Hiɗa jogii examen ji waɗoyteeɗi, a torike Allah himo weltani ma, o jaabinante ɗi newo, paasa kadi. Kono so tawi a wullinii yumma ma, a wullinii baaba en ma, a ŋermii ɓe, soono ɓe ɓernde maɓɓe nden no fesude fii maaɗa, waɗu ɗum ɗo mi waɗataa, accu ɗum ɗo mi accataa, Allah kadi o seytinanii ma. Kono no fewtirtaa ma, a waɗaali ko Allah faalaa kon, a waɗaali ko neen ma faalaa kon, a waɗaali ko baaben ma faalaa kon. Kono no torortaa non Allah kan kadi o waɗana ma ko faalaɗaa kon. Ko impossible, haray ɗum non marsata. Toɓɓere ko mi sakkiterta kon, inchallahu, arten ka ballon. Ko honɗum? Ko jogondirgol ngol. Yimɓe ɓe foolii wo, si ɓe waawii jogondirde, ɓe wona huunde wootere. Mooɓugol non jamaa haray hinaa ko weli fii. Mawɓe men maakay wo wondigal hino satti, kono seedigal hino yurmi. Ɓe maaka kadi mo wuuri o anndaaka, so maayi o hattataake. Neɗɗo fow neɗɗo yo tumbito. Ɓe maaki wo innama ya'kulu zi'bu min al-ghanami ko al-qasiya. Wo anndee dey bonooru ndun ko ñaamata e dammi ɗin, ko kol dammol weddiikol, wonoykol sera. Innugol min mi ronki o ñande bee mooɓondirowi, mooɓondirowi. Yadullahi ma al jamaa. Allah ko wondi ko e jamaa on. Neɗɗo fow yo ar o tumbito, o wonda e jamaa on. Participa ton, jonna feere ma nden, hannde nde ƴette, janngo nde ronke ƴetteede. Jonna mbuuɗi ma ɗin kadi, ɗi nafay goɗɗo ngo ko julɗo musiɗɗo ma woni ko ɗi nafata. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki Abdullah ibn Abbas, ɓe inni wonde goɗɗo yahata fii haaju musiɗɗo makko, ɗowta mo e haaju makko. Haaju on o huntoyi, ma o ronki huntoyaade, o laati ma o ronki laataade, baraaji ɗum hino ɓuri ka Allah. Allah no yiɗi ɗum ɗon. Hiɓe yiɗi ɗum ɗon, ko ɗum ɗon ɓurani ɓe. E diinde goɗɗo yahata ka juulirde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o ufino ka nder juulirde ton, hara o yaltaali, ko juulugol e janngugol e jantagol innde Allah e nder lewru timmundu, hara ko ɗum ɗon betto woni e waɗde. Ko yaataɗa e haaju musiɗɗo ma on ɗowtaama. Hannde ɗo ni ila arɗen ɗo woɓɓe hiɓe ta, hiɓe juɗude teewu, hiɓe e ngin curkiwi ɗon, woɓɓe no jooɗii ga, hino senndita mo bee e place hum muɗum kon. Ɗum ɗo fof mo bee waɗi ko waawi kon, ko baraaji pet woni ko woodani. Ila mooɓondiraa ɗo, Allah yeddaaka hay e huunde, ko welo, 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 welo e fejudaaru. Ɗum ɗo ko baraaji moolnaaɗi. Neɗɗo noon, si tawi an a woni ɗo, a inni an a ronki nge tummondire, anndu dey haray a wondaa e Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ko wondi ko e jamaa on. Julɓe ɓen kadi ɓe mooɓondirta kadi e hoore ella. Kala ka yiɗa julɓe mooɓondiri, ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko wallitotooɓe. An kadi ko yaa tawtu ɗon, contribua ɗon. Si ko ganndal jogiɗa, ar janna, ma jannga, ma ɗum waajoɗa. Si tawi ko jawdi jogiɗa, ar nafa julɓe Allah ɓen. Si tawi ko feere jogiɗa, ar nafa julɓe Allah ɓen. Si tawi ko a mawɗo, haray ɗa anndi bimmbiiji buy, hay sa annda binndi buy. Si tawi ko a sonnaajo, sa ari ɗon an kadi pelet a wallitoto neñiraaɓe ɓen. Si tawi ko defugol, si tawi ko layɓugol, si ko fittugol, si tawi ko organisugol. Neɗɗo fof neɗɗo ko nafa kan. Mi darnira yewtere nden honɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, wo khayrun naasi, ko ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen fof. Ɗon dey ɓe innaari hay julɓe ɓen. Wo khayrun naasi, ko ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen fof, ko anfa'uhum linnaasi, ko kala ɓurɗo nafude yimɓe ɓen. Siɗa faala wonde ɓurɗo moƴƴude e yimɓe ɓen fof, ɗon na hay julɓe ɓen ɓe inni. Nafu goɗɗo hay so tawi na o julɗo. Hawnaaki ñande goo sabu ko nafuɗaa mo kon, ɗum wonoya sabu ko naadoyi mo e nder Lislaam. Hawnaaki sabu ko nafuɗaa on mo wonaa julɗo, o yi'oya julɗo nokku goo musiɗɗo ma, o ronka lorrude on ɗon, sabu an julɗo ko moƴƴinoɗaa kon e makko. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kaaldi o diina ko yi'uɗen, ɗum saakitoraari Lislaam on sabu doole kaafano. Lislaam on ko saakitori ko jikku moƴƴo. Allah ko mantiri Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ka nder Qur'an, na hiɓe ɗuuɗi juulugol, ma hiɓe ɗuuɗi insinagol, ma hiɓe ɗuuɗi ittugol sadaka. Ko ɓe inni, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Mi wondi Muhammadu, hiɗa jogii jikku moƴƴo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hiɓe kawtiduno e alyahuudaajo, ko wiyeten kon juifjo. Tawi on ɗon non o lorrayno Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam moƴƴa moƴƴa non, qissa mo annduɗen, qissa lolluɗo. Ñande bee si o layɓi, si tawi ɓe fitti ka nder suudu maɓɓe ton, ɓe adday ɓe hibba ɗum ka dambugal Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo si immike yewta ɗum ɗon, yaha woncita, fitta fop, wattoya ka ñooge. Ko non woniri non duuɓi, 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 duuɓi. Wonoyi haa ñande goo Nelaaɗo sallam yalti, ɓe yaari on ñooge ka dambugal maɓɓe ɗon. Bimbinen ñande kadi ɓe araali, woni balɗe ɗiɗi. Ɓe ari ɓe konki ka makko. O inni ko hombo? O inni o ko min Muhammad. O inni o mi yaari ko woowi kon ka dambugal an ngal. Kori jam. Tun on say o inni o ɓiɗɗo an on no nawni, ko ɗum woni tigi tigi on. Mi waɗaari. Ñooge ɗen yahaari. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam mooɓindiri sahaabaaɓe ɓen fof ɓe ari ndaarugol o. Alyahudaajo on inni wo ko ko mi wonma waɗde fof min e ɓeynguure am. Ɓeynguure an nden kadi nawna kadi, tawa ko a ƴettu wondiiɓe ma ɓen fof ara ndaarugol la. Ndaara ɓiɗɗo an on kadi. Nelaaɗo inni o ko ɗum ɗo diina an ka woni ko yamiri la. Sabu ɗum ɗo o jikku moƴƴo ɗo, Alyahudaajo on inni wo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka Muhammadan rasulullah. E riwayaaji goo ɓe inni wo ko ɓiɗɗo on wonnoo ko nawni. On sey Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓay ndaari mo haa ɓe gayni, ɓe noddi mo yo jaɓu, yo wowlu shahada on. O ɓanti, o ndaari ben makko. Ben makko inni wo jaɓu ko Abal Qasim wi'uma ya waɗu kon. Paykun kun inni ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ka o gaynata ɗum ɗon ɗon, Allah ƴettiti wonki makko kin hande kadi. On sey Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, mi yetti Allah on waɗɗo lan sabu ko dandi oo ɗoo yiite jahannama. Ko ɗum waɗi ɗum ɗo fof, ko sabu jikku moƴƴo on. O jikku ɗo noon, ko enen ɓe wuuruɓe leyɗe Portugal haani gollitirgo on. 80% e meɗen, haray hino hoɗidi, hara ɓe wonaa e julɓe fiw. Go'o go'o wata lorrir mo sonugol ka sonnette makko, wata lorrir mo ka ƴawgol ka escalier ji makko, kama escalier ji, wata lorrir mo honno pay koy koy sonko maɓɓe ngon, wata lorrir ɓe ɗuɗɗingol volume télévision on, wata lorrir mo hay e huunde fodde ko kawtal ma. Nelaaɗo sallam maaki, "Ma zala Jibril yusini fil jari hatta zanantu annahu sayuwarrisu." Jibril seeraari no wasiyo lan fii kawtal, haa mi sikki si mi maayi ngal kawtal an ngal ronay lan. Ɓe maaki e hadiisu goo, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir." Kala e mooɗon laatiiɗo himo gomɗini Allah, mo gomɗini ñalaande darnde, pellet o maaya o immito. Ɓe inni wo, "Fal yuhsin ila jari." Wo yo moƴƴo dey e kawtal makko. Naa noon yaa innu kawtal maa ngal, oo ɗoo ko heeferɓe ɓe nii a waɗiray ɓe no faaliraɗaa. Ko ɓuri sattude fof ko so a juuli, a hoori, a hajji, a zakki, a ƴetti haqqe goɗɗo ɗo hara ko keefeero. Yawmal qiyaama o ƴettoya moƴƴere maa nden fof. Moƴƴere maa nden ko o ƴetti kon ɗum naɓataa mo aljanna, o yaha yiite, an kadi haray a perdi. Kon ɗo ɓuri e hulɓinaade. Haray wattanen hakkil moƴƴa, e weltanike ɓe mokobaaɓe dariiɓe organise ɗum ɗo fii findingol hakkille ɗen. Haray ɗum ɗo kadi waawa marsude, bayara no waɗee e terrain, haray kadi inchallah no waɗee e juulirde. Etoɗen haa fayɓe ɓen faama, ɓe yiɗa nokku on, ɓe yiɗa nokkeeli ɗin, ɓe wakkiloo kadi, ɓe wakkiloo, ɓe jannga. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki wo kala e mooɗon faalaaɗo aduna, "Man arada dunya fa alayhi bil ilmi." Kala faalaaɗo wuurugol ngurndan labaaɗan, wo haray ko bee o jannga. "Wa man arada al akhira fa alayhi bil ilmi." Kala faalaaɗo kay laakara moƴƴo, heɓoygol aljanna ɓurɗo toowude on, hoɗidoya Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wo haray ko bee o jannga. "Wa man aradahuma ma'an fa alayhi bil ilmi." Kala faalaaɗo aduna o, faalaa laakara o, haray ko bee o jannga. So yii hannde ɓee portooɓe, ɓe avanci haa ka ɓe hewti ɗo, ko sabu wakkilaare maɓɓe e sabu janngugol maɓɓe. Ngal ganndal ko na miracle. Fewndo ɓee portooɓe inventuɓe koye téléphone hoy ɗo, ma kala ko inventa, kon feɗe avion je. Fewndo ɓe heɓete, hari hay huunde ɓe annda. Ɓe janngu. Kala ko yii ɗon waɗaama, anndee ko goɗɗo janngi haa hewti ɗon, o inventi ɗum ɗon, o waɗi ɗum ɗon. Allah inni ka Qur'an honɗum, "Huwa allazi akhrajakum fi butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a." Fewndo mo bee men yaltata ka nder reedu yumma muuɗum, hari hay huunde a annda. Kala ko heɓuɗaa ɗo kon ko sa wakkilike a jannga. Al ilmu ko bitta allum. Ganndal ko sabu wakkilaare. Man jadda wajad. Kala wakkiliiɗo, sa wakkilike tun a ƴetti décision, wallahi ñande goo a heɓay. Mawɓe men ɓe maakay, ñande ko ñore ñore hebbinta maayo. Ñande bee ñande sa inni, "Inchallah, mi hunjoto aaya gooto pet Qur'an." Hay sa ɓeydaari ɗon. Ñande bee ɗo si Allah jaɓi e nder 24 heures, golle an ɗen ko ɓitti o, mi heɓay aaya gooto hunjaaɗo. Ñande bee inchallah mi heɓay hadiisi gooto pet hunjaaɗo. Sa ƴetti ɗum e nder hitaande nden, hiɗa mari hadiiseeji 360. Sa heɓi hadiis 360 ko heɓi e hoore ma, hara heɓi ko gollitira. Si a heɓi aayeeje 360 ko hunjiɗa, hara heɓi diina ma kan. Sa geldiri ni e nder duuɓi 2, duuɓi 3, hara a woni ganndo, hara a woni jannoowo, a woni kadi janngoowo. Allah okkoriima kadi ganndal ngal waawata rewirde Allah haa ñande tawoyɗaa mo. Honɗum woni ella on? Ko anngal programme gol ngol, inna ɗum ɗo hino fanɗi, ma waɗa hannde, acca janngo. Ɓe maaki wo khayrul a'mali, ma ɗum ahabbul a'mali ila Allah, golleeji ɓuraaɗi ɗin ka yiɗeede ka Allah, ko adwamuha, ko duumiiɗi ɗin, wa in qalla, hay si tawi non hara hiɗi fanɗi. Taw on tigi yawi to dey ñande be bindol gootol, ñande be bindol gootol, ñande be bindol gootol, ñande ko hara e heɓi buy. Mi sakkitora toɓɓere an nden ka neeniraaɓe, miɗo encourage ɓe moƴƴa yo ɓe ɓeydu wakkilaade, fayɓe ɓen jannga. Ɓe ɓeyda wakkilaade, kamɓe kadi ɓe jannga, hara na fayɓe ɓen tun. Goɗɗo hay so heɓi duuɓi 40, 50, 60, himo waawi janngude. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko duuɓi 40 ɓe toɓɓirana, ɓe fuɗɗi janngugol. Ɓe janngi haa ɓe heɓi duuɓi 60 si ɓe waawi timminde Qur'aana on. Qur'aana on ko tippi ko e nder 63 ans, duuɓi 63. Ɓen non inataake hari so tawi ɓe woni mawɓe. E ndo neeniraaɓe ɗo kay, si a wakkilike tun, a wakkilike ñande goo a taway fayɓe ma ɓe nde ɗa naɓa ɓe ka karamokoojo goo yo jannoy ɓe, haray fayɓe ɓe waawi hay so tawi ko juzu amma on ma juzu tabara on. So ƴetti ɗo jooni neeniraaɓe buy e mooɗon ɗo, machallah, haray hannde ni no jogii otooje ɗo, hara ko sorti d'usine, hara hiɓe gaari ngal ɗa, ɓe yehino ɓe janngi fii code de route on, haa ɓe waawi ɗum ɗon, ɓe maîtrise, ɓe autorisama hannde kadi haray yo ɓe dogin, ɓe heɓi permis de conduire. Jooni noon si goɗɗo wakkilike ɗo haa o heɓi permis de conduire, on ɗon ronkay hunjagol Qur'an ma hadis. Wallahi so décidi pellet o waaway. Si goɗɗo kadi arii ɗo, fewndo iwayno ɗen ka meɗen fulawa nder, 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 nokkel gon ton hara hay oto hewtoyta, hay vélo kara hewtiroyta to. On tigi wakkilike noon haa hewti ɗo, avion ƴetti hewtinimo ɗo. Na français o waawno moƴƴa, na pulal o waawno moƴƴa, na arabe o waawno moƴƴa. O ari e ɗe leyɗe ka wonɗe ɗo wano Kortrijk ɗo ni. O janngi ɗo néerlandais, haara o wowlay néerlandais. O firay néerlandais, o winday néerlandais. Ko honɗum waɗi so waawi ɗum ɗo? Ko wakkilaare nden, vouloir c'est pouvoir. So a décidi tun a heɓay ndi ɗo, a heɓay. No woodi écrivain je gooto wiyeteeɗo Amadou Hampâté Bâ, ko à l'âge de 45 ans, haɗo heɓi duuɓi 45 so heɓi bac makko. Kono mo tawa e écrivain ɓe ɓurɓe lollude nantugol innde e nder Afrique on fof. Hara enen kay ko en wakkilo, hara mi weltike moƴƴa moƴƴa. Inchallah, prochaine fois, na kaftaane mi ardata. Inchallah. Mayo on salla jayi, min tippo ka terrain ɗo. Inchallah. Min itta ko kufne ɗo, inchallah. On tawi meɗen waawi siwde moƴƴa moƴƴa kadi. Ɗo kadi min feƴƴiriino ɗo, hara mi weltike moƴƴa. Mi weltanike invitation o moƴƴa. Mi torike Allah, yo Allah waɗu barke e jokkere enɗan nde. Allahumma amin ya Rabbi. So yii ɗum ɗo mooɓondiraama ɗo hannde, ko won wayi ɗum ɗo ko tammondirgol ngol jogondira. Sa tumbitike e hakkunde jama, ñande be ñande, konngol ma ngol wawata feƴƴude. Hannde a wowlay ɓe salo. Janngo aroya wowla ɓe jaɓa. Hannde ara ɓe weltano ma, janngo aroya ɓe ŋerma ma. Ko non non wondirte haa ñande seedete, ɓe na emba wondigal no satti kono seedigal haray no yormi. Hannde ni ni e mbuy meɗen hiɗen hatti ɗo Alhaji Abdoulaye, parce que hiɗen anndi pellet si tawi hiɓe wooda ɗo, ɗum ɗo ɓe naa ko ɓe luttete ni. Ko ɗum waɗi ɗum ɗo fof, ko ɓe anndira kon jokkere enɗan e tinnaare nden kadi, ƴettugol tanji maɓɓe ɗin fof e ko ɓe jogii kon fof, ɓe finansa fii yo waawe jogondireede. Haray neɗɗo wonɗo e etaade fii no jama on jogondira, haray on himo jogii baraaji ka Allah ɓuri wonɗo o wonɗo. Fii honno Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, ko kanko ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen, ko kanko kadi ɓura yiɗeede ka Allah. Ɓe wonɓe organisé ɗum ɗo etaade ɗo, yo Allah waɗu barke e maɓɓe, waɗa barke e ɓeynguureeji maɓɓe. Torki Allah ɓe sukaaɓe men no ɓe woniri ɗo ni, yo Allah tabintin ɓe. Wonɓe fijude ballon ɓe, yo Allah on foolin ɓe. Wonɓe hunjaade Qur'aana, yo Allah newnan ɓe ɓe timmina. Timminɓe ɓe, yo Allah newnan ɓe waawa jogaade. Neeniraaɓe wonɓe hakkundeeji meɗen, torki Allah, yo Allah ɓeydu waɗde barkiiji e mooɗon. Yo Allah ɓuttinan on galleeji ɗin kadi. Torki Allah, yo Allah fewnan on ɓiɓɓe ɓen. Kala tawayɗo ɓiɗɗo mum on hino feewi, yo Allah on tabintin mo. Kala tawayɗo jogii paykun ɓoyliikun, yo Allah fewnu ɓe hoore laawol Lislaam. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Hara men accidi on e tero men wayndike kadi. Assalamu aleykum.